Assalamu alaikum mon ko min Baaba Maal arte modon sabu yidde jillide dandal lawol gongol yidde duwanade leydi ndi woni leydi Sénégal e dendagal leyɗele taariɗe Sénégal ñaagade Allah yo Allah suur en damɓe enen nguɗo ñaw wiyetego korona wiris ñaw ngu tampini heewɓe jaaɓi heewɓe ɓe sikki ɗo tonniɗen ɗo henne kala duwotoɗo ena duwo fotɓe duwade ɓe ena duwo yo Allah jaɓanen duwowuji mumen kadi Allah addanen sutoro e teddungal e nder gurdaneji men laamu ngu e denndangal ɓe ɓe ngannduɗaa hoore ma kamɓe ngoni hohooɓe jogiiɓe cellal ɓalli innama haade en e ndeer aduna o haa tengte ɗo ene ndeer Sénégal e gure taariɗe Sénégal leyɗele taariɗe Sénégal gooto mum fof yaltini sardeji ɗi ngannduɗaa so tawi en ndewi ɗum Allah no waawi suurde en dande en e nguɗo ñaw ko ɗum jiɗɗen ɗum ñaagiren Allah yo Allah waɗanen ɗum saabi mbimi gaga gila fuɗɗode dande ñol ɗacci kala ko waɗatno ittata min Baaba Maal mi arta kadi gongol mi haalday hono ɓiɓɓe fulɓe hoddiɓe men leydi goɗɗi gonɗi e nder Sénégal e leyɗele taariɗe Sénégal wiide goto amen fof ene jogui responsabilité noon fuɗɗoto koye ma an e hoore ma kono responsabilité diwtata kono laaɓal ɗum woni goo yo neɗɗo woni fof yo ɓuur ɗeydude laaɓal e gurdam muɗum woni nder woni ɓoowa saha sako saɗa waawi ƴetta sabunde jaha yorde coɗoɗa juuɗe ma ha laaɓa peɗeji ma ha e cigineji ma so tawi kadi a woni rendo yo taw rendo ngo wona rendo mawɗo no tawno ko noon ɗum wiya neɗɗo wawa wiide an tan goto aɗa wuura kono ɓe gonduɗa ɓe yo taw aɗa andi sa waɗi ni ena rokka ɓe jaam ena rokka ɓe sutora ena rokka ɓe teddugal ena taga kamɓe mbuɗo ñaw Allah gannaɓe hen woni gilla e ɓesgu ma ha e sehiraɓe ma ha e bandiraɓe ma ha e hoddiɓe ma hokkodirde juuɗe ene wawi wasde wonde oɗo saaha mabɓodirde ene wawi wasde wonde oɗo saaha wuccodirde ene wawi wasde wonde oɗo saaha goto amen fof noon ene foti andude kala ko waɗi ene danda ɗum kono ene danda heddiɓe ɗum noon min Baaba Maal mbiɗa ñaagono leydi ndi jaam hoddiɓe amen woni Mauritanie Mali Gambie Guinée ɓe ngannduɗaa kamɓe ɓuri ɓattade mbeɗa ñaagonoɓe jaam mbeɗa ñaagono Afrique jaam kono noon mbeɗa nelda duwaw mbeɗa ñaagono hono ɓesguji men gonɗi e nder aduna o sariɓe e nder aduna o wonɓe diaspora no tawno e ɗen ɗon leyɗele kulhuli mbaɗi won sarɗiji pawaɗi ene muusi noon neɗɗo noon moftade subay kikide jamma e ñalawma tawa aɗa foti wuurde aɗa foti liggade aɗa foti gollade minen ɗum ene uddi hakkillaji amen kono noon en goppi fof e juuɗe Allah emin ñaago Allah yo Allah waɗa noon jaam waɗanen jaam waɗan ɗum leydi ndi daroɗen enen fof mballodiren kadi dañɓe ɓe yo mballu wasɓe ɓe kadi yo jaab hono kamɓene jaɓɓe ɗiɗo sardeji ɓe cuura koye mabɓe ɓe cuura aduna Allah jarama on jarama